bandiraɓe mone mon kala salminama inde mum e yettode mum no gonɗo no gondirɗen ko welema mawɗo hannde bismade ɗo en suka debbo naalanke tiiɗo baɗɗo fayida baɗa o ko wedɗa e dow leydi ndi taw koye yewtere mon wiyetede rengu taw kadi koye chaine mon Vrango TV ñalawma hannde o noon mboɗo anndi bandiraɓe maɓe keɓɗoyenne ko laaɓi soko tawi ala ko heddi ko nande Bolol Gueye woni mana koɗo meɗen tawa koye yewtere rengu kadi koye groupe makko mo ngannduɗa ene wiye lewlewol ngendi tabarakallah machallah ko suka debbo kodata ko ene memo en yiyo ko tubakoɓe mbiyata ko c'est quelque chose palpable et visible ɗum noon ko welama mawɗo hannde jabdemo jooɗodade men o wadda men yewtere nde ngannduɗa bandiraɓe heewɓe mana ene paɗi ɗum ndene Bolol caggal bismadema ko ardi foof calmina bandiraɓe e on saaha koɗuɗen yewtere nde bandiraɓe musidɓe tedduɓe funnague hirnade rewo e worgo sahale baɗel on calminama on jurama on jettama on manama kadi on ñaganama Allah mo jeere ɓuural e ɓamtare mi salmini foof mi juurimi foof woni on kadi yalla rokku en ɓuural e ɓamtare rokka en yettinde fandare men ɓe gondiri dow hunde welama mawɗo e ngoɗo salminama nenno Bolol ko suka debbo tiiɗo kadi ko naalanke ene wawa ɗum suɓade goɗɗum ko wona naalankagal somin mbima holno nenno Bolol yaniri e cangol naalankagal e holko mbiyata bandiraɓe Oumar Dor ko mi weltanimama no feewi kadi mi weltinima dendagal Vrango TV naɓe weltinimi kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde joglidude baba adama hen e naalankagal ko mboɗo sikki ko wonde am e wonde ƴiƴe mam tagui mi wonde naalanke saabu min guila jibinani guila mboɗo famɗi duuɓi seeɗa jimi hooram koye nder naalankagal kadi ko naalankagal welatani mi waɗama e école kono foof ko naalankagal woni weldimi e yidde jingande leñol ngol yidde haɓanade leñolam kadi mbaɗa yetti hen Allah no feewi alhamdulillah rabbil alamina kala ko neɗɗo woni e wadde meccal ngal woni e wadde parfois neɗɗo ne jibine holle e meccal kono waɗa sahani ɗum suɓano hoore muɗum meccal holmo neɗɗo o yiyatno ha waɗi inspiré o e neɗɗo o holmo neɗɗo yiyatno ene yima Allah andi e holi hen yimoɓe holmo ganduɗa ko oɗo tigui tigui gonduɗa e ñettinda gontuɗa naalanke min de cikkumi mataw ene wayno ɓurannomi hetta tan ko mawɓe amen yimmannoɓe dinguiramen Fouta walla so jaɓɓule mbaɗi emin jogui won mawɓe nana e nder wuuro amen he en timanno tan jimɗi mawɓe gani koye umen tan mbiɗa hetto ɗumen no feewi noon saabu ne waɗi hay jimɗi ɗiɓe jimanno ni won jimol ngol no jimanno e ɗin sahaji mboɗo watti yimde ɗum joni taw mboɗo watti ɗum musique moderne kono kamɓe jimanno ɗum tan ko jimɗe danidare ɓole bawɗi e kadi yanti hen ha battumi wadde kirɗeɗi minnene kamɓe koye kamɓe batti arde e notito e kirɗeɗi ɗi e damar galle babam yiyante leeɗe leegal amen e leeɗe saraji amen kadi men ɓe yomi garni mbaɗa hannde ngal ɗo leegal hono wuuro amen waɗiri dogi e caali e leegal wendin ni hannde ɓe piije ngal janggo ɓe piije ngal kono ko mawɓe ɓeɗo tan ɓurnomi wawde wattude hakkille e cuhakam ko wona ɗum naalankagal rendo fulɓe hay sinno ko gorko soko tawi neɗɗo ƴetti ɗum wiyete ko ƴetti lawol bojjere beele weɓaninoma saabu ene waɗi jinnaɓe hewɓe jiiɗa ɓiɓɓe munen gona yimoɓe beele weɓaninoma so weɓananoma ko holno mbaɗɗa ha mbaɗɗa convaincre jinnaɓe maɗa ha moftuɗa jimmowo ndeysan namdi mam ɗum hunde wonde fayida neɗɗo kala ko wawi wonde aduna kala komo fuɗɗo o wawa fuɗɗade hunde tan taw o dañani hen caɗele seeɗa ala ko haali noon e naalankagal ngal gorko ngal ene muusi ala ko haali ngal debbo ngal kam ko metti metti ko fof e nder naalankagal debbo metti ko ɓuri muusi sahaji ɗi ƴettanmi naalankagal ngal nde mbaɗami e école mbiɗen yaara duuɓi jeeɗi duuɓi jeetati so feetuji mbaɗi mi ardoto sukaɓe élevage ɗi mboɗo fuɗɗana jimɗiɗa nan mi yeehi ha en 1988 nan mi commission culturel mbiɗo fuɗɗa kadi kono foof mboɗo jogui hen saɗede wonnoon jinnaɗam gorko meeɗano jabde so nani mboɗo yima nder wuuro o wi o kam wona nenne yima ɓe mbiyata ko ala wona kanko ko bandama ko fawa o laawa hen noon somi artibine mi rewa ɗon guila ɗo mi fiyanno kam o riddami joni joni o fiyami mi doga mi arta mi tinta mbiɗa wuna walla mboɗo saggina kadi mi wona e yimti walla mi natata arde ɓen loto mi wona e ñuuji hankkadi ko Allah waɗi woni koye nder ƴiƴam he kadi ala ko weltami so wona ɗum kono noon yeehi ha waɗi saaha goto ngara mi tawmomo jooɗi ndeysan o settata e radio noon omo heeɗo radio to heeɗoto radio ɗo o nani Baba Malla yima hen moso Cheikh Oumar Fouti Tall
tan ndeysan mo yiilo hoore ɗum baba amari ɗum ne weli o yama han weli kay mbima nani jimoɗo o yi mbaɗa nande mbiya ko bamam mbimi ko yimata ko ne weli o yaha ene welini kadi gonnande makko moƴƴi mbimi wadde an woni bamam o wayna yiɗi timini ɓiɗɗo baɗma o yi kono yiɗi kam mbimi jogo tek kaɗɗa kam wadde nalankagal o yimɓe mbiya moƴƴani tan mbimi baba haydara ala hen minen hamin jima a heeɗa hay sandaji ne jima o yi ɓe jimata ko allah jima nelaɗo allah mbimi hay min hamin jima allah min jima nelaɗo allah mbimi baba accam tan mi waɗa o yi kam joni noon min ñagorma men tan gueɗel guutel mi haɗanima wadde koko wiyete moƴƴani hen ko kono tawde ko yidde ma ko gurdam ma ñaguimami ko gurdam e mayde ko rew hen allah jokka hen enɗam cakkoɗa hen mudduɗa hen tinnoɗa kadi waktuji maɗi mbasa accudeɗi ɗum tan ñagormami ligguɗa hen ko laaɓi o yalti aduna noon mbuɗe yo allah yurmo yafamo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kono hawo naati leydi taw min gonti sehilaɓe aɗa somi rokkinomo kalis o jaggata kono ko sakkiligol somi rokkimo naggat kadi ko wajo kam en kala ko dokkanɗam kode famɗi seeɗa quoi o yiiɗa ko kalis nalaa famɗi seeɗa quoi ko moƴƴani kono sakkiri ɗo no min gonti sehilaɓe kadi o jaɓinimi hay somi rafama o arat o hippoyam ga wona e ɗuminde ga henne kadi mbiɗa yetta hen allah no feewi mbiɗa yetta hen allah no feewi voilà caggal ɗum ɗon enene koye men rendo ngo mbadi kuftidinde soko tawi neɗɗo woni naalankere ɓe mbiyata ɓe ko yiiɗi borjude beele to banggue e rendo ngo gurduɗa ngo ɓe kodduɗaɓe walla yaadiɓe e sehilaɓe est ce que parfois ɗogota komo seeɗa sababune wonde ka naalanke sabune wiye mbewa yo yaade beyi so mbewa yadane beyi tan so yaade pobbi walla so renake wallata koye cakkude lay ndeysan ko ɓammi waɗede invité ko mbeɗa namde gueɗe kewɗe kono mi meeɗa namdede oɗo ngal ɗo namdal ngal namdiɗa ham ngal kadi mi weltima hen no feewi mboɗo yinno namdede ngal ɗon namdal walla min mi yiiɗi wiide yimɓe yo namdemi ngal ɗon namdal saabu woni hewɓe ganda ko woni hen ko sa woni nalanke sa debbo sa gorko hande ni hayso wona banggue nalankagal sa wurde guiƴiraɓe ma e sehilaɓe ma e bandiraɓe ma aɗa woni poɗɗo e mabɓe walla gonɗo less mabɓe so woodi ko Allah fawi junggo ma tan sa ɓuurani tinnade a dañat ñiŋoje kewɗe taw yimɓe gondi ko ganda ɓe gadorto fof ñiŋirdema ko wiidema aha joni kay ɓaata woni ɗum ɗo acci min nde a wonani nde ko enen ñaldanno enen mbaldanno enen kirdanno hande hay goto amin yiyatama ala mo jettorɗa ɗum ala mo kaldata ala mo garta galle mumen kono noon mboɗo yiiɗa noon ñagade kadi rendo ngo guila to banggam min to yimɓam eɗo e woɓɓe golloɓe honɗe ɗo golle mboɗo ñaago rendo ngo wawa famande ɗum neɗɗo kala ko mbawɗa jogade e gollal ngal ɓuranma doole ala ko haali foof noon saaha e nalankagal so tawi a woni nalanke a tampi kala e saaha ɗo jooɗiɗa gonta koye ligganaɗi ɗum sa wonani e miijade créde morso ma wone wadde répétition ngaji ma walla gona e miijade hunde ko ɓennirma hen walla gona e miijade ko fayi aroyde e gurnama e nder nalankagal ngal kadi won nokkuji liyoji kewɗi ɓuranɗa wawde wonde e wiide fréquentude a nattat wawde wonde hen saabu hankkata nattat wonde neɗɗo jiɓotoɗo nder yimɓe yimɓe noon jaake holko tagui nalanke o wona baɗowo concert omo wona e public pourquoi so tawi o yalti boowal o wawa wonde tan e nder jamanu kewɗe yimɓe en walla o wona jahowo toujours o mona galle kaari en o mona galle kaari en walla mona leegal gal ko meccal ngal way noon sa rondima ngal hankkata a tampi ko ɓuuri hewde hen nalanke ko kañum wallata hoore muɗum saabu sa woni nalanke to yimɓe dariɗa fof omon dari omon to yaaha omonɗa jooɗi min kam mi tawimo galle kaari en min kam mi tawimo moƴƴani meccal ngal sa rondima ngal a tampi ñiŋoje kewɗe a heɓat hen ɓe mbiya hankkadi ka sular ɓe mbiya jiɗɗa ko moftude jawdi ma ɓe mbiya ka mawni kiniɗo kono noon il faut rendo ngo famana nalanke so ƴetti nalankagal hankkadi koye tampere tan woni il faut rendo ngo fama ɗum ɗon kadi ɓeɗe ñagoɓe ɓe paman ɗum nalankoɓe debbo hen gorko foof noon moƴƴi paman ɗum ɗum voilà nenne bolol fuɗɗima ɓoyde e nalankagal guila o wona joni joni o to banggue ngaalu beele wonko nalankagal ngal rendinanma ɗum ɗo kam vraiment hay sinno ko hande aɗa wawi fawde hen junggo ma mbiya min de vraiment nalankagal ngal no wayi musde foof ngal jibinani kam ɗum ɗo to banggue e ngaalu jooɗiɗo ngaalu dariɗo walla ngaalu yimɓe ko way noon ko way noon holko ngal addanma tan quelque chose mo ganduɗa ɗum ɗo vraiment aɗa sa daari ɗum aɗa weltoro ɗum ko hol ɗum nene aɗana jala de weltanimama no feewi hay ngal namdal mi meeɗa namde ɗum kalantuman ko haala Allah bisimilla andi minen komin subalɓe hunde min pertan koye leydi wadde fi mi yeehi nokkuji kewɗi kono mi namdaka mbeɗa yetta Allah no feewi bisimilla mboɗo wawi wiide mi yahani to woɗɗi e plan international mboɗo wawi wiide noon de e yiyandam min nder nalankagal
kono noon mbeɗa yetta Allah nalankagal ngal no ngal muusiri e no ngal mettiri fof mbeɗa humti hen haaju jam kewɗi tabarakallah sabu e nder nokkam to jibinami to gonmi ɗo wuro babam ɗo donimi ko galleji ɗiɗi galle babam gallam nalankagal rokki kam soode terrain min soodani hooram nalankagal rokki kam soode brique mammi hooram huɓeram hay sinno ko low basel pewnumi ha feewi konmi hen koddumi e ɓesgam nde hoɓɓam gari fof ene jippo ɗon min de tampo fof somi arti mboɗo fofto ɗon andi ɗum ko yettere Allah bande jogo caɗele ara e ma tan jogui mbiya ɗum nani jogoɗa haaju ma an kumtira haaju o heddoro noon ko ala ngaluji ɗi ganduɗa denci waɗaɗi de moftaji tan taw sa waɗini junggo ma tan ɗa fawa hen humtira haaju ma ɗon e ɗon to gonɗa ɗo sabu e saaha nalankagal ngal to wona ɗo hunde ne muusi seeɗa won noon amin golla ni gonga yettere Allah min tourni ko heewi kono noon ko tournete ko ko fuutankoɓe tournitta kadi baddata e mumen ko maslaha mbaɗa contrat ji mbaɗa foof kono won contrat ji min ceñinte fuuta andi wona contrat ji ganduɗa bawɗi addude kalis mbawa wiide ya yooɓe hen matériel mo luwata jooɓa hen transport uji auto ji jooɓa hen kaseji musicien ji mbiya kadi ya heddoro hen kada joña banggue ha kene waɗa doole kene wawa naftudema e ka surprise tan urgent ɗon min jogui ɗen caɗele on banggue kono noon min dañi hen sa dañi ɗum mbawɗa suurde nguruma ko yettere Allah par ce que neɗɗo kala ko wawi dañde aduna komo golla so tawi o dañani galle ko haydara moƴƴi ko nde dokɗa foti aɗa jogui ko an jeeyi kahema ka ham ɓuuri kahe men mboɗo sikki bandiraɓe paami tabarakallah machallah seeɗa ala koko barkini woodi nenne bolol nalankagal gorko ɓuuri hen hewde huulede soko tawi neɗɗo o woni nalanke ko batte jargol ko wayno alcool en walla jawinde ko wayno simmeji bonɗi kono debbo hay sino ɗum ne huula wona ɗum ɓuuri huulede so debbo wiyama ko nalanke tan wiyete ko boni wonti pijowo wonti hankadiri e ko wayno ne ko way noon e nder gurdam ma ko mbata nalankagal ko holno foti tentative uji ɗi ganduɗa neɗɗo adiya daroye ma lan ha warñe cikka ma taw jogue ma ko jurum gam yidde mana ko mbatta ko ya yettoyo tawa noon mana ko tentative yiɗi mbaɗa ko janggo e jaam anne yawa ɗum rendre service tawa mana ene wawma dañde no gorko dañirta debbo ni est ce que ne waɗa saaha ɗum feeñata nene somi haali tan jala c'est quoi le probléme min jalta walla jalnan kam eyyi ko sa yi aɗa namdo tan mbeɗa jala tan ko wannoon mboɗo heewi yaade e radio ji mboɗo heewi yaade e télé ji kono won namde ɗe mi namdetake ete ɗeɗo namde ɗe namdoɗaɗe ko namde important te ɗo woni reggu eɗe mbaɗi fayide ɗo woni reggu ko ɗum tagui sa namdima tan haadema jofniri gonami koye jalde saabu komi weltoto hunde nde ganduɗa fonde haalede andi ñande ne mbaddino jonde wonko kalanma hen nalankagal debbo ene muusi gorko so tawi o ƴetti nalankagal o wiyete ko yiiɗa darnude foyre galle bammakko o yiiɗa yaaɗo ɗamnono guiƴira makko ɗannori gatti mahi étage uji walla terrasse uji ni o yiiɗa yaaɗo ɗamno arta soodo otoji debbo so tawi o woni nalanke haade yimɓeɓe faman debbo o nanguirte ko neɗɗo bolle puyɗo kadi foof ma wiye o yiiɗa resede so tawi ko gonɗo e dewgal wiyete ko yiiɗa resede o yiiɗa jooɗade suudu makko yiiɗa rende suudu makko so tawi o wona desade wiyete ko ala o resetake nalanke resetake nalanke wawa wuurdude gorko so tawi o yiyama dardiɗa hayso koye bandi ko gorko e nder niɓɓere yimɓe laaɓa ko mo dardi o mbiyata o ko bandi nalankoɓe ko bandiji debbo nalanke to yaare wuuro foof waldata koye worɓe walla wiyeni hay yimɓeɓe liggodirta ɓe ene wadda e mumen gueɗe ɗe peewani minen ɗum fof min keeɓi min mbiyama min mbaɗa ɗum Allah surni min ɗum rewa ha wiya min kumanama dewle fenani tawi wodani min keeɓi ɗum min o nenne Boul Abdoulaye Yero Dial heeɓi ɗum oui sabu mi nanino ko mi heeɓi ɗum wonto sari e aduna he wiya min mi humanama e koɗowam hoddu ménageur am Alassane Bambaɗo tawi ko fenade mi nani ɗum neɗɗo noon ɓuuri sikki so tawi no humane dewgal suuɗata gari so tawi humanama dewgal sa suuɗi sa jibini ɓiɗɗo suusa wiide bammakko nen heddoto noon ko liggeyo way noon meccal ngal way noon so tawi a ƴettingal tan biyoji foof gueɗe foof ma yi hen ko weeli foof ma yi hen ko metti foof ma yi hen kono noon so tawi aɗa yiiɗi gollal ngal aɗa yiiɗi meccal ngal kala ko mbawɗa yiide hen ko foti musema ko musatama holko tagui musatama won noon an ko yiddema wonde hen nde ɓuurma doole ɗum tagui kala ko yimɓe mbawi wiidema an rewat tan ko caggal ma wonata ko banggue guenol ma ga yaltata yesso min mi yiɗi nalankagal kala ko mbawmi wiyede nder nalankagal ne heeƴeyam kala ko kemmi hen tampere ne heeƴeyam kala ko mbiyami hen ne heeƴeyam wonno mi yiɗi ɗum koye nder ƴiƴe mam waɗa hay somi wirtino nden guitariste ne jooɗi ɗo ne joue guitare mi anda ɗum mi daroto mi muggino mi wona heeɗademo mboɗo wiya ndeysan ɗum ko guila nde mi waɗani orchestre andi ko yidde waɗi ɗum kono alhamdulillahi rabbil alamin Allah ɗo yetta Allah no feewi
merci nenno Bolol Gueye mboɗo sikki bandiraɓe e paami joni en goɗɗata e gaccat bandiraɓe ndaara morso mo ganduɗa ko kañum woni cukalel e on saaha mbaɗen commentaire so tawi en garti adini agomere muduna fonti foye duna bimi gido idebane gili koyne musi gili gume koto Allah ujobira nena julde baro chukale nena julde baro walambi amo nena ra maraja chukale kala joto tulde toro doto dogaba maga maelita masare baba nera hayya chukalela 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 nena baro chukalela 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 nena baro hayya chukalela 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 nena baro chukalela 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 nena baro sukayo nande nena baro sukayo nande nena baro fodeji suka ko jangine de nande nena baro jibina makore ne de nande nena baro sonyawi ko safre de nande nena baro jinado ne bi nande nena baro chukale chukalela chukalela nena baro nena julde baro goto bajo babu nyago jomirano mbelenda nyago tetuma chukalela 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 nena baro nena mbele allangura kami hawra ilengima nena baro nena ramalja chukalela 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 nena baro kala joto tulde toro doto dugaba magama sare baba ma chukalela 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 nena baro hayyo chukalela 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 nena baro chukalela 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 nena baro mboɗo sikki bandiraɓe ko onon keɗodi cukalel
on nani ko haala hen ko kono noon haaloɓe pular mbi nde wutte fondete jullare yataw jomum tawaka caggal nenno bolol nen ɗo ko kañum yimi manan morso o kono haade men yettoyade toon fof nenne a ɓooyi e nalankagal ha no hannirta ni henna te nalankagal neɗɗo o ko pentowo jimɗi neɗɗo o waɗa saaha ko bindanteɗo neɗɗo o waɗa saaha ko nanowo jimol tan jimol ngol weela ɗum e wona yimtade jimol ngol nenne beele ko kañum yimanta ko windanta hoore mum miijonto hoore mum walla ala ene woodi binduno ɗum walla ala joɗo tan so nani jimol wona yimtade ɗum beele aɗa jogui répertoire tiiɗɗo mo ganduɗa ɗum ɗo ko an tan miiji ɗum sa yimi ɗum aɗa jogui sa yimani aɗa jogui ɗum walla ala amin jetta Allah no feewi kadi min jetta Allah no feewi ene waɗi jime ɗe ganduɗa ɗen jime windanta min ɗum ko Ama Samba Dembel gorko mo jowoli yo wilode tekkere ndi wilode acca dondiɗo o windantunoɗe nden ko Kadja Diop ene mbiyata Ramata Diop jeeya ko fonde Elimane Demba sankimo yo Allah yurmo yafomo kanko e dendagal mayɓe junɗi mbeɗa jabontonomo noon mbini Alassane Bambaɗo yeehi noon ha Allah waɗi o yalti aduna Ama Samba Dembel añi noon jimɗi ɗiɗon maaya watti windandemi min mi jogui to ɗi mbasa majjude ene waɗi hen kadi morceau jiɗɗi jimami hen ko kadi ko ballal Allah e Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jingui jeeri Tumbel mi sikka aɗa andi on ene waɗi honnoon ɗi ganduɗa ko minen créé jimɗi amen tan spécial kadi orchestre lelawal ngel min ko ɓuuri hen weldemi foof ko ɓuuri hen kadi yoddemi ko ɗe jimowo e yimɓe ɓe o liggodirta ɓe mbay kono annama société jimɗi ni saabu ɗum waɗa saaha joni mbaɗa jooɗo tan mboɗo yiɗi kéréji jimol mi fuɗɗo kéréji hunde lowdi mi fuɗɗo windude seeɗa hami waɗa tan mi adda mi wiya Darablaye Boubou an walla mi ndiɗo lowdi woni o daramani jooɗi ɗo henno ƴetta big heɓa foyo jokkanami lowdi ndi ha woɗɗe wiyami da ko heddi komi jokkita walla kadi mi ƴetta goɗɗo mi wonoyde mbaɗa waɗa hunde mi wiya Gawus Diabo an walla mi ndiɗo lowdi annen kañum ne winda wiyami nenne wattu hen ɗum ɗo ɗiɗo konguɗi waten ɗiɗo hay finde mum cukalel o nde min bindata nde Gawus waɗi hen junngo mum e morso goɗɗo ne wiye kadi toroɗo Dara Abdoulaye Boubou waɗi hen junngo mum yidde widema tan ko ballodiral won hen komin jilontomi hooram won hen koɓe ballatami hen won hen kadi ko sernaɓe mawɓe kadi ballatami hen noon ko yettare Allah no feewi tabarakallah ɗo janɗa joni ɗo ko toon tawatumami mi e nder lobbudu ndu woni morceau mo ganduɗa morceau baɗɗo fayida min mbawa wiide ko mbaɗanɗa ko welani nde tawno couleur e urgol cafgol ɗum ko neɗɗo andanta ɗum hoore mum beele ɗum ne uurimi walla beele oɗo couleur ne yooɗimi walla beele mbaɓe ɗemgalam ko ene lammi eywa kono mbiɗen mbawi wiide bandiraɓe hewɓe mbaɗi apprécié morceau ma mo jimata cukalel julde Nena Baro mi anda eko Nena Baro eywa bandiraɓe hewɓe mbaɗi apprécié jimol ngol Nene Bolol holko jimol ngol yahata exactement ndeysan mar weltade ma no feewi bon an holde mettinantami ko gillani mbiyata kadi weltade wona mettinanoma voilà sabu namme ma ko welimi d' accord ko namdotoɗami ko welimi kadi joguimi coftal bisimilla morceau cukalel aɗa andi kam ɓiɗɗo neɗɗo kam neɗɗo innama aade kala ko wawi wonde aduna walla dañde aduna gueɗe makko puɗɗoto moƴƴude ko guila ɗo famɗi ɗo saabu ɓiɗɗo so tawi o jibinama o foti ko renede so ñawi o foti ko safrede so yaw yumti janggude o foti ko jangguinede morceau o noon o haalata ko needi éducation o haalata ko santé o haalata ko enseignement ɗum ɗo fof aɗa andi so suko perdi ɗum tan perdi foof so nehaki mo jogui caɗele so rena ko bonat so jangguina ko perdi gueɗe kewɗe so nehaki ala mo wawi wurdude ɓe mbima suku kala ko waɗa hen mawnita morceau haalata ko affaire banggue sukaɓe e yidde wadde eramo jinnaɓe ɓe eɓe mbaɗa ni kono eɓe ñaague tan kala saaha wotoɓe gustu ɗum e hakkillaji mabɓe ko yoɓe ɓeydu yoɓe tinno e sukaɓeɓe mbatta hakkillaji e sukaɓe par ce que suku wonata mawɗo janggo so jibinama yo rene so ñawi yo safre so mawni yo jangguine e yo nehe éducation ardi foof par ce que kala ko ala nedi yahata hay nokku d' accord kono mbiɗen nana hen inde Nena Baro donc ene wawi hande mana mamin piltu kala ha saabu Ibrahima Baro ko dendaɗo gurdam ko dendaɗo musidɓe ko neɗɗo mo ganduɗa ene renda ko heewi bon holko nanni hen inde cukalel ngel inde Nena Baro Ibrahima Baro ko foti wonde ko histoire Ibrahima Baro ko histoire woni ɗon Ibrahima Baro ko bandiraɗo gorko moƴƴo mo ganduɗa tedduɗo
bawɗo yidde kadi gorko cuus kono ana andi ɗum de mbeɗa andi ɗum voilà kono no gandirɓe ɗum de no gandirɗa nde o ummoto e nder magama nde e on saaha ne wayno komin même génération minen naddi école premiére année école primaire minen jangguiti mboɗo andi no gurdam makko cukagu makko ɓuuri hewde mbiɗa andi kankon aussi ko noon minen jeyda génération goto Allah waɗi noon min gondiri noon ha ɗo yalti watti ɗannade kadi ko gorko jambaro o watti ɗannade min majjodiri seeɗa Allah artirimo haw resi oɗo debbo jibbine mum ngel ɗo ɓinguel wiyete ko Nena Baro yummum cukalel ngel wiyete ko Ramata Dia jeeya ko tulde Dubango halay cukalel ngel noon ene nana jimɗi nenne bolol gue kono anda ɗum ene yiɗi ɗum ko fans mum so nenne yimata wonata ko wi keɗɗe walla nene adduga téléphone o walla ɗum ko wawi wonde foof ha ñande ñalawma mumin jidirta woni seedi mum ko Dara Abdoulaye Boubou o ɗakkeyam min ɗon ko yomin cirtu hankkadi no waɗirti ni mami rokkamo numéro am téléphone o itti numéro makko téléphone rokkimi téléphone numéro téléphone bammakko numéro téléphone yummakko ñalla noddude hir noddude ha laaɓami guel ɗo ko yidde gongre gonga woni hakkude amen mbimi julde oyna mbimi mi waɗanto sehlam o morso oyi sehlma Ramata o mbimo Ramata Nena woni sehlam no Nena wayam ni alay saago wonnam morso o yeeyi mbimi ha woni noon bisimilla woni noon pentam momi morso Nena Baro yidde mawde woni hakkude amen guel ɗo cukalel hanki mbeɗa haalda e bammakko téléphone wi o yeewi image uji gonɗi e YouTube ɗi o wi téléphone yummakko o ronki yo yino yiɗiri ni sabu dire ko téléphone o moƴƴani ko maw soodi e téléphone goɗɗo o soodi e téléphone arde uniquement pour télécharge uji image uji ɗi o yeeɓa aɗen ko yidde woni ɗon cuulel ngel ko sehlam ko guiɗam ko fansam no feewi ɗum tagui noon jeeyi sababu ha mbaɗami ngel morceau o woni exemplaire morceau foof kanko woni exemple sukaɓe mboɗo sikki ko enen e bandiraɓe fof dardi clip Nena Baro tabarakallah machallah eyyi ko ardi foof haade mayen ɓennu kono koye clip he keddoɗen eyyi holko saabi clip o ko ama taw en mbawi wiyede caggal sukaɓeɓe ko an tan goto yiyete hen ala hoɗoɓe ala jaɓoɓe ala holko jiɗɗa sifade clip he exactement eyyi sa yi min mbaɗani hen banmi kewɗo sorko mbiyata sa mbiɗani hen sorko sa yi aɗa andi nalankoɓe mbay an kewi sorko yo sa yi min mbaɗani hen ɗum ɗon foof ko ha yimɓe mbawa wadde inspiré e image uji gonɗi hen ɗi kadi keɗogo yimmete ko mbawa famde holko clip o yahata saabu aɗa andi woni yimɓe darata tan ko amoɓe darata keɗota ko lowdi wonen keɗota tan ko hongoɓe keɗota ko lowdi joni so woni dande ɓolde e sukaɓe tan ɓolɓe no jarata ni ko juri ko fof ma yimɓe mbaɗa inspiré ketto jumowo ko haala koko woni lowdi ndi holko ndi woni ɓe daara image uji sukaɓe ɓe ganda ko lowdi ndi holko ndi yiiɗi haalde ko ɗum tagui min kebbinani hen min jogui orchestre ya tim min jogui message foof min mbawno waddeɓe hen ha waɗa parcacca ha no wayre nalankoɓe mbaɗata ni kono min mbaɗiri dani ko ha yimɓe mbawa wadde hen inspiré mbawa andude ko clip o yahata joni rakkam dan Nena Baro tan taw seesa less taw juuta tan jima tan ha finde fof komi dara mi ƴeewa taw wona machine ngaji ɗi belli gueɗɗe an jiɗɗa komi yimamma yimana cuulengue tan taw ala haydara tan minan dade acapella dade wellelde par ce que ɗum takata min andude neɗɗo no wawi de bisimilla allez-y aduni yaaka mere moduna funti fuiduna mbimi giɗo yideweɓani gilli ngumbi koto law jomiraɗo Nena julde Baro cukalel Nena julde Baro walla mbiyamo Nena Ramata Dia cukalel hayo cukalelam Nena Baro merci mbo sikki so bandiraɓe keɗima gandu tigui rigui hay sinno wona mixé coupé ko les câblé ko c'est extraordinaire ene rewi lawol Nene Bolol ka artiste nalanke ko porteur de voix ko neɗɗo mo ganduɗa ko gonga hay sinno meccal ngal aɗa ɗaɓɓa hen ko gurduɗa kono kadi ka neɗɗo basitoɗo ka neɗɗo mo ganduɗa daaro hunde anda ɗum ɗo de ko wona hunde jojjude ene wawi jibinande rendo ngo fihina
eywa neɗɗo o waɗa hen inspiré o gam wasiyade yimɓe hono mbiruɗa joni ko yidde jertinde jinnaɓeɓe hakkillaji mabɓe yo gontu e sukaɓe nde tawno cuuɗel soko tawi rati e cellal rati jangguede rati neheede ene wayno wasi foof eywa ka nalanke Mauritanie naajo kono sa ƴeewi e nder leydi Mauritanie yimɓe hewɓe ene mbiya Mauritanie wona leydi ndi ganduɗa bandi droit ji no moni fof heɓa haqqe innama aade te ɓurɓe wiide keɓani gueɗel mumen ɓe an koye ngol leñol jeeɗa woni leñol fulɓe kadi nalanke kañum ko universel nalanke ko koko renda holno gurduɗa e ndiɗo leydi e ndiɗo mbaadi e holko keblaniɗa ɗum wadde sensibilisé yimɓe ɓe ganduɗa ko waytotoɓeɓe e wadde sensibilisé yimɓe ɓe ganduɗa ko waytanteɓeɓe holno gurduɗa ɗum ndenne Bodol Gueye e nder leydi Mauritanie Oumar Doro Coumbi mi weltanimama no fewi ko kalta ɗo ko goƴa men enen foof saabu Mauritanie e Sénégal mbima maayi yonani keerol jamma ñalawma so kay ki hiiɗi eɗen goya hakke men kadi ko gonga eɗen jiiɗi hebde hakke men minen nalankoɓe amin kaaɓe hen jamma ñalawma wonto posé nom question amin namde nalankagal banggue Mauritanie nalankagal banggue Sénégal holno waadi ɗum ɗon foof koye nder ndeɗo rogere nde kalta nde jeeya saabu minen nalankoɓe wonɓe nder Mauritanie hamin jiiɗi nalankagal hamin mbaɗa nalankagal kono sa yi min gummo nder Mauritanie min garga e nder Sénégal hamin jillo won certain invitation ngaji en walla nadde won nokkuji en foof ko ronkude hebde amin komin jiiɗi hebde ko banggue Mauritanie to ene wayno tan ko ene manki wonko foti wonde toon ko heewi ko jiyata ko poɗɗen hebde enen mais ene manki jamma ñalawma noon eɗen haare banggue jimɗi eɗen haare to banggue gonka hakkude meɗen mabɓe eɗen haare to banggue gueɗe kewɗe dal yidde hebde hakke men o kono noon en ganda kam so tawi ma en keeb mais kam eɗen badda hen kadi ɓuuri hewde hen sa nani min jima hen saabu sa nani jimowo darima wima yontam muñe tinne tiiɗe oto mo heppi woto fo mo haaɗi woto mo yurniti golle mum wiya golle kay jone gollaɗe gosaraɗo serta e lawdel ɗum ɗon foof koye konguɗi ɗi ganduɗa jeeyaɗi e nder haare saabu so tawi eɗen kaaɓe hay goto meɗen fotani wiide min paade mi heɓata ɗum ɗon walla goɗɗum mbeɗa yaara caggal mbeɗa woppa ala kala e saaha an koye haare gonɗa heddoro kaɗiriɗa ɗemgal walla kaɗiriɗa bindol walla kaɗiriɗa koyngal walla kaɗiriɗa goɗɗum beele oɗon bassiyo koye moɗon e wasiyade kadi population woni woɗeɓe ɓe e ɓaleɓe walla wiide sarahulleɓe jolfuɓe halpareɓe safalɓe beele oɗon nalankoɓe oɗon bassiyoɓe andindeɓe moni foof ko kañum kono leydi ndi kamɓe fof ma ndendi ɗum moni foof yo tinno yo leydi ndi yo deej sona ɗum man bone ficcallaji beele ɗon mbasiyoɓe jimɗi mbaɗi noon tawa wona jimɗi giminoji fitina nde tawno ene waɗi yimɓe ko gonga sene jima e leydi jimɗi ɗi ene wona jimɗi basitoɗi noddoji yimɓe fof yo gon gotum eywa kono ene waɗi jimɗi ko jimɗi mana guminoji fitina onon beele oɗon jima jimɗi wasiyade yo woto hay goto ummin fitina e nder leydi ndi emin jima ko wayno hono morceau debbo Mauritanie mo jimmami ɗo no joni komi debbo e erago rewɓe kadi e erago rewɓe ngo min paltaki halpulaar min paltaki capar min paltaki jolfo min paltaki soninki minen fof ko yomin gummo min darano leydi ndi min mbawa wadde hen fodde amen nde min poti wadde nde ono morceau mo mbiyamami debbo Mauritanie o on kadi ko ballal Allah e ballal Ndiaye Saydou Amadou kanko winduno yiɗi min jimde morceau min baddamo morceau min badda ɗum kono ndeysan waɗi haɗide seeɗa tan taw mi déplacé mi yeehi kanko heddimo nakshot min dañani wadde morceau yeehi noon ha jaami min battumi yimde morceau saɗa yiɗi mi holno hennumama mi waɗema ko hay soɓe seeɗa rokka men seeɗa mina similay lowde fuɗarade male inde Allah fuɗari mamale inde Allah rewi en ko jarore debbo Mauritanie debbo Mauritanie debbo Mauritanie debbo Mauritanie debbo Mauritanie debbo Mauritanie Saidi debbo Mauritanie arabe pullo debbo Mauritanie soninke jolfo debbo Mauritanie Saidi. Là c'est extraordinaire pour nde tawno ni ko kalɗa ɗo puɗɗoɗa ni e waɗi fayida nde tawno ko rewɓe goni foof ene waɗa saaha
soko tawi worɓe jeedi tan koye tan ko rewɓe beela so rewɓe beelaka worɓe jeedata ɗum noon so tawi on noddi rewɓe ɓe onon fof yon gon gotum ndeke ma ɓiɓɓe mon gon gotum ma jinnaɓe mon gon gotum ndeke ma worɓe mon kadi ma gon gotum voilà ɗum voilà moni fof kadi woni noon voilà nene bolol Mauritanie ko leydi ndi ganduɗa leydi islamique ko république islamique de Mauritanie eywa ko heewi ena yiye e leyɗele ɗeɗo ɗum fadanoko Mauritanie kono ɗeɗo balɗe wonko nana toon wonde affaire debbati gorkati en goor jiguen en ɗum ene hewno e leydi Sénégal koko haalta ha ene wiye ni ɗo yarde haɓe jogui ɗo en pelle kadi ɓe jogui kayitaji mabɓe e leyɗele goɗɗe hunde nde fadanoko leydi Mauritanie ñanden wonko yalti toon wiyama goor jiguen en ene mbaɗa dewle mumen en tant que debbo yummum ɓiɗɗo kadi e jeeyaɗo e nder leydi Mauritanie chanteuse mo ganduɗa ko porteur de voix nde nanɗa ɗum ko adi foof holko adi jolde hakkille maɗa min Oumar nde nanmi ɗum nde hunde muusikam kadi muusikam no feewi kadi joguimi hen gacce ko adi foof mbiɗen ko pays islamique wonko yiɗa ko refti hen ko debbo e gorko mbiyeni ndesodiri e te kadi ko nder ndiɗon leydi hunde muusikam kono noon e on saaha tawi mbiɗo woni e lawol gummugol gayinogol e kadi ko garmi ɗo eno komi wona jooɗiɗo kono mboɗo jogui programme min jogui programme minen ko yamen wadde hen hunde saabu wona hunde fonde wonde debbo e gorko mbawa resodirde gorko mbiyen ndesodiri walla debbo e debbo mbiyen ndesodiri ko fotani wonde ko yimɓe poti salade ɗum ha tiiɗi kadi ko ɓuuri ko hewde wiya koye leñol won onon fulɓe hay sinno won woɓɓe jeeyaɓe hen kam ɓuuri labtude kam ko oɗon jeeya hen ene waɗi foof ko jahas melas ko jahas melas ko ɓerendumi ok d' accord muusima kam kay par ce que fotani wonde fotani wonde d' accord so tawi ko ɓiyam wonno ɗum tan mbaɗa wawi habde mum walla mbaɗa wawi warde ɗum gal par ce que ne muusi mum ala mo ɗum weeli ala fof mo ɗum weeli ok so to banggue ga to banggue to ala fof mo ɗum weeli d' accord nenne Bolol Gueye mboɗa andi gonɗen koye derniére virage yewtere men wiyetede renku noon bandiraɓe so nani ɗum ko face à face nenne Bolol sa ƴeewi hande ɗo yarate e nder Afrique walla aduna Allah o foof ene wiya ko Afrique woni gorodi ɓamtare muɗum saabu sa ƴeewi e nder leydi Afrique kala ɗo limɗa temedere ɗo 64 ko cukalel yaroɓe e duuɓi e 17 manam ɗo fayi less kono hande sa ƴeewi e nder Afrique naaɓe pop nene mobbi gam yaade manan leyɗele tubakoɓe cikkuɗa holko hulɓiniɓe e nder leydi Afrique ha hande haɓene joolo e maaje ha hande haɓene maaya e won ceene e won jeereɗe e won laddeji cikkuɗa holko woni probléme mo ganduɗa ko ɗum ɗo tigui addani ɓiɓɓe meɗen foof nene keddo e nder ndeɗo ladde en tant que debbo mo ganduɗa ka jibinɗo ka joguiɗo bandiraɗe worɓe ka joguiɗo mana ɓiɓɓe eyyi Oumar mi weltanimama ka toɓɓere nde waɗi fayida ko jiiɗa ko ɗamgal ngal ɗo ngal kalta ngal ene foti haalede ene waɗi hen rewoɓe lawol normal jaaha ene waɗi hen rewoɓe less mbaɗa clandestin minen rewini ha min mbaɗi morceau clandestin mi jogui morceau clandestin c'est bien saabu sukaɓeɓe min yiyandam min mi anda heddiɓe noon yiyandam min sa yi sukaɓe ne doguiri ni Afrique kala saaha eɓe paaya Europe jarnaɓe mayde diƴ jarnaɓe fellede nder désert jarnaɓe perdude bandira mabɓe ɓiɓɓe mabɓe galleji mabɓe jinna mabɓe foof ko wasde dañde sagoji mabɓe e nder nokkuji mabɓe ɗiɓe gondi aɗa yiya ko ɓuuri hewde hen tawi ne janggi ha gayni jangɗele mumen ene jogui diplôme aji mumen pawdiri taw ngala golle donka liggati jiya won kadi wonɓe e nder koɗanɗe mumen wonde jinnaɓe mumen taw wonɓe gondi ni hay e nder nokkuji nder galleji ɗi tawi ko dañɓe fodɓe wallu ɗumen laabi no jaari jaltira tawi ndewi ko voie normal ndewani clandestin taw gona walloɓe eɗen jogui ɗen caɗele ɗen jogui temdere hande ne nayi nder ladde taw ne joguiɓe foti wallude ha wayi leydi tawi wallata minno somi woni ɓiɗɗo gorko somi woni joom ɓerde feɗɗore mi yi guiƴam ne waɗa ɗum ɗo mboɗo foti wadde ko waɗi ko mi alna ɗum damal ene jarnami yeyde hay fittadam mi yaha mi naata e ladde he kamɓe ko caɗele tampiniɓe
Afrique ko saɗede tampini ɗum ha ɓesgu mum wawi yaade ene yoolo e diƴƴe walla ene maaya e nder désert aji walla jaggue ha gudde maaya e nder prison aji taw hay goto anda jomum ɗo maayi ko saɗede e wasde wallede wasde hebde hakkeji mumen ɗum tan woni ko tampini Afrique ji est ce que voilà mboɗa andi hankkadi ne ɓoyata ceerten e bandiraɓe ndende Boɗol Gueye en tant que artiste beele aɗa won relation labtuɗo mo ganduɗa aɗa jogodi ɗum hakkude ma e ɓe ganduɗa ko naalankoɓe ko onon ndendima nan génération eyyi alhamdulillah kadi mbaɗa yetta hen Allah no fewi won hen ɓe jokkodirimi mi wawi wiide mboɗo jokkodiri e naalankoɓe ɓe foof kono won hen ɓe jokkodirimi saabu nde puɗɗotomi nde puɗɗodirnomi ko Samba Seguen ɗum ko guila e adana o fuɗi o Samba Seguen ɗo min jindiri fof hande min jaɓɓodira ɓurmi kadi wonde tan jaggodiral mum tan ha yetti won nokku ha min goni ɓiɓɓe yumma ko Djiby Sam Mignel Sall woto beere makka jeeya woni koye orchestre Dande Leñol e Ousmane Hamady Diop min jokkodiri to min jindiri programme foof somi ari programme mum ne hokkami hakkam ha timma min calmodira min jaɓɓodira e Abou Djouba emin jindiri kadi mi ara e programme mum kadi ko noon gaari law kadi min baddiɗo en won certain programme uji ɗi ganduɗa min gondiɗo e nder Dakar ken daro e balɗe nogas pawɗe emin gone galle makko haw créiɗo orchestre du fleuve Sénégal Mali Mauritanie Guinée Sénégal min mbaɗi ɗo en concert La Pagotte en face casino Cap Vert min jouyi ɗo Douta Seck min jeehi ɗo ha Thiès kadi min jouyi toon min gayni min mbaɗi enregistrement mon amen foof morceau studio Lamine Faye min gayni min mbaɗi morceau Dio Mali Sadio andi ɗum ko jokkodiral Elage Baba Mal ari wura men min joddim min jewrdi min calmodiri e nde gummimi toon mi ari mi participé programme makko premiére makko nde joir Matam Blues Fleuve mi participé programme o mi yi kadi calminoye moom ala sakket tan to sakkiti ɗo min tawimo ko bagge min gari hamin jindiri e makko hamin jodde e makko en daro e 2 heures temps min jewtude e makko ala ko min kaldani e makko kadi wonko min desdi mum kanko ne wonko haalani min ko heewi aɗani ɗum ɗo fof kadi koye jokkodiri jeeya naalankoɓe sukaɓe heddiɓe togos ɓe wonɓe Fouta ɓene emin jokkodiri saabu somin mbaɗi programme uji kala emen karno heeɓa gueɗal muɗum e ɗo e nder Dakar noon mi ari ɗo mi tawi ɗo Coumba Gaye Tamba jogui ɗo concert muɗum waɗi kam invité mi ari mi participe programme o min gommi toon ko 5 heures du matin noddi kam e nder morceau muɗum mbaddi Dio kadi ɗo fof kadi ko yettara Allah koye jokkodiral jeeya waddi émission men ari ha ɗo haɗanno ko welema mawɗo wasta taw won message mo ganduɗa aɗa yiiɗi manan tuttuɗo ɗum manan bandiraɓe e on saaha mbaynoɗa bandiraɓe kadi ko welema mawɗo jabdema joddoɗen ɗo henna wooda mana ko badduɗen ko bandiraɓe mana ene beltoro saabu minen hamin laaɓa ka naalanke baɗowo ko memoto ko yiyato ɗum noon ene jojji e bandiraɓe manan kolle eɗen jogui naalankoɓe sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko fooɓe mana kollirede manan aduna nenne bolol haade men faade morceau meɗen Fouta so tawi aɗa jogui kaɗa wayno holko bannortoɗa bandiraɓe eyyi Oumar mi weltanimama no fewi ko adi foof mboɗo yetta ɓeɗo dariɓe wonɓe ɗo ene kaɓirɗe gonɗe ɗo enen ƴetta ayawuji meɗen ɓe mboɗo weltini on no fewi saabu mi anda yidde moon kadi mboɗo weltano dendagal Orange TV no fotiri ko hamin jettuma an Oumar ko adi foof min mbima komi ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo labɗo reedu ka jiɗɗo hoorema ka jiɗɗo bande en kadi ka jambaro hamin jetta Allah hamin jettuma no fewi minen kadi woni komin mbawa ruttude min jettoɗo amen ni ha yetto e minen ko mbaɗanɗa min c'est la première fois ardem ɗo e nder Dakar mboɗo yiilo émission ngaji so radio so télévision nde garmi ɗo wonɓe mbaddanomi Oumar mi wonti koɗoma gontuɗa jaati kam joguiɗa koyɗam joguiɗa juuɗam gonanɗa kam guiti mi waɗi ɗo émission ngaji ha mbayi leydi mi yeehi radio XFM mi waɗi Top FM minima mi waɗi télé fulɓe e radio fulɓe mi yeehi Pindi TV mi ari ɗo hande ɗum ɗo foof ko Allah e nelaɗo mum mi yeehi radio Oxygène mi jouwi toon foof ko an so wonano Allah e ma ene wawno mi ara ɗo hami hoota taw haydara mi waɗani no ko eɗen ndendi joni hof hamin jetta Allah hamin jettuma hade mi haalde goɗɗum taw ko mami mantuma mi haala ko pommi haalde ma ko joni fayi bandiraɓe joni fayi bandiraɓe eyyi ko yanti hen ko ruttude jettore e dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde johli dunde Baba Adama hen mboɗo yetta ɓe no fewi kadi e weddade mabɓe erago ñaagade ɓe yoɓe tinno woni min noon woni goɗɗo ɓe mbatta haqqillaji mabɓe e naalankoɓe mabɓe yoɓe tinno ɓe mbatta hakkillaji mabɓe e naalankoɓe mabɓe saabu sa yi leƴƴi kewɗi ene ɓuuri en banggue naalankagal tan ko oɗon banggue ŋakkiriɗen mbasen jaggude naalankagal ko bolli puyɗe mbasen jaggude naalankagal ala nafoore naalankagal ko meccal surtout ça ko meccal kadi so tawi ɓiye ummima ummudima naalankagal walla ummudima remde guesa walla ummudima fewnude oɗo siège walla waɗa ɗum ɗo accirmo hen
ko ɗum Allah sirdiren e tubakoɓe kala ko ɓiɗɗon fijiri ko ɗum oppitte wuro wiɓade wi komi waɗa ɗum gar ɗum mi yiiɗa ɗum watta an dar suko makko taw ko hen woni tinnoɗen mbatten hakkillaji meɗen e nalankoɓe men tinnoɗen kadi ballenɓe saabu nalanke kala to jiiɗa ɗum wona joguiɗo doole ɗo fuɗɗotoɗo ko ma walle so jagganaka o ala jaggoɓe ala ɗo wawi yayde hay nokku guile gollore ɗe gollorto foof kala hen ko jagganaka o wawi yaade hay nokku emin ñaago noon leñol fulɓe ngol yoɓe tinno mbatta hakkillaji mabɓe e nalankoɓe mabɓe kadi ɓe tinno ɓe tinnodira e koye mabɓe ɓe nammodira ɓe ndemta ɓe gona neɗɗo goto fasi ko mbima ko dental woni doole kala ko rendani saro ɗum noon Allah jarama on jarama Oumar dawr komi a jarama mi weltima mi weltanima groupe lewlawal ngendi merci technicien men Abouba mo ganduɗa ene waɗa gueɗe baɗɗe fayida kono tigui kanko e Fatou Coulibaly en noon tigui kañum e Oumar Sow gorko mo Silla e dendagal bandiraɓe e tawtoraɓe e gueɗe ɗe ko noon tigui e musidɗo men Dra Diallo mo Sinthiane Padalal joni o ala no mbatten mbaynortoɗen ko accidde bandiraɓe e morceau mo ganduɗa hakkude ma e bandiraɓe dokaɓe morceau Fouta kono noon kadi ko wiide mention spéciale musidɗo men Ibrahima Baro gorko mo Magama e liitama sawi Magama e liitama ko ɗon tan haɗata walla wona ɗon tan jokkuminama sa wiyama mbiyata ko Dougouba Sare Nayere wuuro Gayil Jetti Amadou Wuri Diri Adama Baba wuuro Mamadou Ba Sala Tamaran Allah Boye dengrel sakkeɓe bedde yel ñaaƴoɓe cilugal jumaɗo moɓe dentata juula ma mbiyango kumballi e ciwalli Sare wiye noon de nana woni nana waytarani gasarani juuti ko Ndiaye Seydou Amadou windi yimre nde ne heewi wone Magama koni heewi min jetta Allah no feewi waddi bandiraɓe émission moon renku ari ha ɗo haɗanno min gaccida moon e nenno Bodol Gueye e morceau muɗum Fouta ha yesso ko lawol